non musidal men julɓe ha hande ko e banda Seeku Kande men ngoni de taniragel sendi mawɗo sendi mabɓo e sirayel ɓe dañi kedda Kande o woni kedda sirayel kedda sirayel o dañi fowru Kande o dañi Karimu Kande haɗi ngarenge Amadou Kande ko ɓe miñitani minen feekal mi yonatno so neɗɗo nangiri yaadu leyɗe no dabbore ni dartide maɗa e nder Afrique mettata hettinde dartide maɗa e nder Afrique tawa ene yurmini dartide maɗa e nder Afrique ene wulñi aɗa andi wona ko naati leyɗe tubakoɓe waɗeɓe kala jogii barke de neɗɗo no yaha ha sumte e weendu dawdi tawa ala ko nokkata toon ha warta Seeku Kande so fokkiti leyɗe tubakoɓe waɗama Afrique nanni Seeku ena ara gorko mun e debbo mun suka e mawɗo a tawat neɗɗo ko omo welti nono fof yimɓeɓe ene kaala Seeku ena ara Seeku ena ara mi nani o telfini o woni Seeku kedda omo wondi e sahel makko jiɗo makko wona jiɗo bonnoɗo suudu e caggal meɗa de on woni Idrissa Sow ko sukaɓe am ñaagoyi Idrissa Sow o laari ko ujunaje 4 o wi ɗumen ƴette ujunaje 2 ɗe mbaɗen paas ujunaje 2 ɗe seeɗa ho on yiidi he Idrissa mbi on Aliou Sana miɗomo fadi ɗo ɗo galle Barka jonde amme Idrissa Sow saɗɗumo ko reejo on ñamma jaltini nde ɗo tuggere tay ko he inde makko rewi on deyngol ɗo ɓoggol
waɗi min ngaray woodaɓe kedda kande kanko kedda kande mi on ko kanko dañi seekal on woni Seeku Kande gorko jaaroɗo feere e fayre e mees kañum mbiyatmi fullamo jalal manngal jabbirgal manngal dasetaake woppetaake wakketaake woni so boobo woodama e nder aduna ko aduna fof rentata wiye cakken juuɗe boobo o yo Allah wurnu barkina nden noon wona ko duwana yo Allah wurnu barkina kala barkini de Seeku am hay sonne barke jawdi eno weeɓi barke mbeeɓani a dañi noon barke aɗa andi ala ko woni barke neɗɗo no heɓa jawdi ha heewa tawa anda ko foti waɗede heko foti accede a tawat ɗum ɗi jowani ɗo jongoma debbo cukalel deyal ujunaje nogas mawɗo koriɗo ganduɗo e galla muɗum a anda siɗi dañi waliwu ndaɗi dañi toon président ndaɗi dañi toon ceerno mawɗo ɗi jagdi e galle muɗum ara wiyama wallam kono tawa genna walla woni a wawamo wallude ɗon ena yurmini hande bari a dañi barke ha hande men ɓorlito e famille he Seeku en noddiɗo Ansatu Balde jippoɗen e Ramata Sabali en noddiɗo Mariama Sow mi noddoɗo giɗo am Samba Meger on joɗani minen radio Jalikunda o wondi e Fodé Bambaɗo haɗi garen e Kadijatu Balde en noddiɗo Mari Balde en noddiɗo Salimatu Kande kan Diallo Jeeri haɗi garen e Ousmani Kande en noddiɗo Kadijatu Sabali ɗi jortoyima Mango Baharuni nan Seeku Kande heetu laaɓi Seeku amannuligal mangata so neɗɗo taƴi tuuba haɓɓani wandu leɗɗe kewɗe keɓa ko funaji Seeku Kande on woni Seeku kedda somi naati sundu saman mi
noddiɗo Aliou Jemma haɗi garenga Moussa Bala Mukka e magajo Bala waɗɗo nangue nangue ɓen jooɗiɗo wiyete Sare Sadiawo ɓe mbidanmi albarka naɗi so ɗi ɓenni haɗi garenga Idrissa Mali haal ngaari jumaji e jammaji kono annabbiɗo alaji yero ñalɓo guelel Jimbi Jamba Seeku Kande en mbaɗi départ men goni ŋeñɓe maɓa ŋeño way kono ngaari mbalɗi yiɗi ko faggede ŋeño way kono debbo yiɗi ko faggede yiɗi ko siftorede waɗiɓe men mbaddata bandaji ñande men jooɗi banda so banda gasi ji'otiral gasi gollotiral gasi ɓen noon nanoytaɗe mbiya daraɓe mbaɗa ni kam banda ujunaje temedere gokkumi umen he on banda bisimilla Habibatu Seydi banda meɗen woɗɗide capa balɗe Maymunel balɗe haɗi mi ara e takko balɗe nde dande nde nananno ɗon ɗo joni joni on woni jeebu haɗi garenga Abdoul Bun Abdoullahi on woni Abdoul Kande en noddiɗo Abdoul Balle haɗi garenga Abdourahmani Sow en noddiɗo mbo Hammadou Raya Rasulullahi on woni Hammadou Sow Seydine Aliouya jiɗo julɓe gaña heferaɓe on woni Aliou Sow en noddiɗo Sirifou Sow ka Ibrahima Balde haɗi garenga julde Balde en noddiɗo Hammadi Mbaalo
noddanmi ɗo ko mawde Mbaalo haɗi ngaren e Penda Diawo en noddiɗo Mamadou Kanda e Seeko Kanda Seeko mo seyɗanuji ƴoññani on mbiyammi Seekam tal ngaari jumaji e jamaji kowoni sewde haɗa barke Seeko am men gandi sonna ko dohe e doole gonno e barke tawanno miɗen naati e nder ladde minen ɗaɓiɗa kala ɗo mbabba ladde hertumen mbiyata ɗum tinno wakkilo wallu minen jalleji amen boni hakkude kafuji e dennaɓoje yo mbaɓɓe kono wona e nder oɗo maɗa Bamba Seeko am mbeɗo salmina ɗo giɗo meɗen Mbaalo Banna wodaɓe Sidiɓe Mbaalo ngaranmi ko Amadal Amadiɓe o aami jooɗade o aami darade o amtore ko fiyamba on woni Amadou Mbaalo o minitani kam ñiiwal ɓi ñiiwal on ɓe mbiyata Oumar Mbaalo en noddiɗo Ayda Sow ndesan Safar Amari o woni Ceerno Diallo Ceerno Oumar Fowru Kande ari jiɗo am sanne en noddiɗo Fowru Kande en noddiɗo Abdoulaye bun Abdoulaye on woni Abdoulaye Ñamajo haɗi ngaren e Dawda Balde en noddiɗo Abdoulaye bun Abdoulaye Balde haɗi ngaren e Bokari Kande Hammadou Kande rahmatullahi wa barakatuh. Habibatu Seydi ha on jejjitani ɗo rewɓe sekude haɗi ngaren Ayda e noddiɗo Salimatu ɓe Allah rokki haqqilla ɓe Allah rokki mbaadi rokki arsukuji
tawa ene moƴƴi kamɓe bari en noddiɗo Ramata Balle en noddiɗo keɓɗa kamɓe haɗi garen e Mariama on woni Mariama Kande en noddiɗo Mariama Sow woni Sara Sara Jama ni Samba nene ɓe ndendani baba woni Sara Jama nattoymi kogole dema ñattel jawdume ɗo sappulle ceerno jami nattoymi bayum albamolo ɗon tawmi jiina no yarna temetere nande e capanɗe jeenayi holkere e ɗiɗi lambini oɗo Samba Famata woni o wimi a acci babam to balkaniɗa sammade mbimi Demba Jaman gattumno wotoma goten woɗon jiina lambimi baba sana kana si a tawino ɗo babam Samba ko jiina ñaamo tokoɗa ɗum mimomi wallay ko ngaari mo wimi daraɗi a tabiji tati kala ni nannguɗa woni ko ɗo talimam sirti e daneri ɓaleri noppi o wi baba ko ɗiɗanmi o wimo ɓange ngaari ɓewa moore baba mbaɗa baba am sanadira ayna koɓe bammakko ɓe mbimo min jaɓini mbaɗatni noon kono accu minen kala woda ɗo min keetima ɓoggol ngaari gokkirɗaɗi min mbaɗanima ɓoggol ngol wulude jeeɗo balde o wi Hammadou am a rokki kam satiri heddi yo a yonam ɓoggol koñan Habibatu
manga siminde simbo simbinde tudde e inde jiina en mbaɗi jiina embauché daga balɗe habibatu ɓe jini ɗum mawde bambaɗo e mawde bambaɗo waɗi ɗum ɓe kollima yo continue dade mon nene hocca balɗe e bagari mbalo kinni en ɗo amadou balɗe hinni en njol
mara men de kulla gorko o telfini téléphone aji ema ton wallay oɗo wona dabbore yanode jamaraɓe fulago jooɗiɓe e nder leyɗe tubakoɓe waɗeɓe mbaɗe golla so neɗɗo karkili Afrique so ad karkili galla bam maɗa jiɗɗa ñawdayde ko moneji wona ñawtinde moneji so a naati leyɗe tubakoɓe waɗeɓe hoto haqqille maɗa karkilta ko ñande cirfiɗa Dakar aɗa hoota galle bam maɗa hebde toon tan ujunaje nogas wiya eno arta Fuladu seydi ngari e men haɗi ngareñe Mamadou Seydi koni se kam kande a dañi barke kedda kande on ko birniɗo maayi accino fowru ni maayi accino seeku ni on ko birniɗo on woni kedda Sirayel kedda sendi mawɗo saare sendin ɗininɗa te kam ko saare moɗon saare mama moɗon men batti wadde ɓoggi noddude jamaraɓe hande wona jamareɓe hanki de kala ko wonno hanki eno heddi hande so neɗɗo a nani ɗinin haala yaade fulɓe kuuɓi ko fuuɓe kawratani wona fulɓe ñande kala kawruɗa e pullo dimo ha wona pullo dimoɗo
o ñanga anda a yiidi e pullo ha fadi Samba Bambalo bisimilla man jaltini e bulle ɗe fof Habibatu Seydi kañum mbiyammi acteur yimoɓe capitaine yimoɓe omo nakkodiri ɗon e karamugo makko almugel makko on woni Caba Balde hay Maymuna Balde haɗi garen e Takko Balde en noddiɗo Fatoumata ngol fof fittama balɗe cankinama tarore cantunama ɓe natanmi galle mabɓe so ala ko woni paraka buñaji darima balɗe balɗe o woni egge balɗe jombajo alaji Demba Toroɗo o nanan min Aliou mbimi nene koɗo ɓuuri moƴƴude ba koɗo Hawa So Sall ha o ko ɓeygu amen o woni Hawa Sall en ngari e sallenneɓe hoto biran woni ndemmen natiɗo wiyete kurunkurunto mbimi hoto Abdourahmani woni pullo gorko o yalti o wimi bisimilla Aliou Sana mi hokkima ngaari Espagne e ngaari Fuladu haalesaji ngari
jome si pullo dikko o woni jome si alay ari innde Biran Diallo ɗo ni tan taw mi yewniti saare yero o woni Biran Diallo aɗa andi buujal ɗiɗi inin poti ɗiɗi en ngari e inde Biran Ba koni en naatiɗo saare yero si min ngari e inde Alaji Gorgui e Boujal Fatim en noddi Biram Sall Baba Mari so neɗɗo hollama ko andi tawa eno welti ñañeji e kolli baba am on gandu ɗum o woni waali Biram en ngari e inde Ansata Ba so cimu ɗum waɗi laaral ngal yiyaka tamaka kala ena tami en noddi Biram Sall en noddi Biram mamen jima yeso meɗa bambaɗo debbo an poti arde e famille o par goto goto tawa en pelɓani en bopani laaɗo moodi ñaƴata kelengene gorko wiyete moodi suka jogolɗo nattiroɗo ɗo guidiƴe mbakka yaltiroɓe to waraɓe kuɓata hay fatalaje ɗe ko lonka Biram Mari noddi Alaji Demba Kibili Demba yama
gorko daɓɓa juuta peeje nan